أتانا بقرآن عليه مفصل. يا الله يا رحمن، صل على محمد. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. He, Baba Ñaari. Na laga. Na laga. Jam tun. Hiɗa e jam? Na laga. Ɓeynguure? Jam tun. O foy ɗon e jam? Eyyo. Awa, machallah. Bisimilla. Dara hannde. Mi wayrima yiwde. Woodi ko waɗi. Kori jam. E yo jaka goɗɗo no welda e gaño mum. Hawtida e gaño ma ñiiri. Hawti ɗon kadi gobule gooto yaron. Ko hombo waɗu ma ɗum? Modi Diawo. Modi Diawo na neɗɗo moƴƴuɗo. Modi Diawo keɗɗa. Awa, waɗi ko mi sikkanano mo. Diawo janfike en. Ko honɗum o waɗi? Janfike en moƴƴa moƴƴa non. Ko an e min e Diawo ko enen woni ɗo en tato. Mo be men no mari ɓiɗɗo jiwo gooto, ko ɓe tato ka. No selli. Ko honno sukaaɓe tato yaltanta jiwo makko on kanko tun? Ɗum no waawi waɗde. Janfa sori. Acci hakke. O ronkuno non okkude ɓen ɗon tato fo hay gooto okkaali jiwo makko on. O jaɓaali. Na fii ɗon taho. Na fii ɗon taho. Ko gila, ko njelo arani ɗo jiwo ma o? Min gila o heɓa. Hay wi'e o mi jombete sama kala mi nanaali ɗum kan. Ya kazalika. Min kadi. Hay gooto yahaali ton. E yo an a alaa yiide min ko mi woni e yiide kon. Diawo janfike en ko laaɓi pos. Diawo janfaaki en. Mi anndaa so na jiwɓe men ɓe. Ko ɓe janfi en. Fii honɗum? A ndaari no ɓiɗɗo Diawo o wayno, ndaaruɗaa no jiwo an o wayno. Ko honɗum ɓe ɓurdi? Wala. Ko honɗum ɓe ɓurdi? Min ni, si goɗɗo ari halfinike ka an, o wi'i mo faala ɓen. Mi ƴettay mo, mi naɓa mo ka Moodi Diawo, mi holla mo jiwo Diawo on, si o faalaaka, mi rewna ko makko ma. Si o wi'i o faalaaka, si mi adda ka an ɗo. A nani ɗum? Jooni non hiɗa renti jiwɓe men ɓen enen no wayi. Hiɗa renti no jiwo Diawo way non. Laaɓa ni la. Ɓe tato ko ɓe gootum. Mi wi'i laaɓa ni la non jooni. Jawle ɗe Diawo hendi ɗen fapputo. A heɓi ko maako. Min ko hon? Mi wi'i a hendike ko maako. A hendike ko maako. E yo jooni on ɗiɗo kala on waɗi jooni top hoore an. Allah danda. O, Allah danda ma honɗum? Allah danda. Allah dandatama hay ni e ɗa. On fop on haldi jooni yo ko janfola. Min mi andali jaka mi ama tun hakkunde mon ɗo. He, arsike tamma ka saka. Jiwɓe men ɓen tuma faalaɗo sifa maɓɓe ari wo, aray haa ka men. Nde Allah adi ñande ɗum ko haala jaasuɗo noon. An mi andi a tawti Diawo. Mi ninsiti hunde ko mi arani ɗo. Hakkunde Allah. O, mi ninsiti ko mi arani ɗo. Min ko mi arani ɗo ko fiye ƴettudu feere. Kono ɓayi Allah waɗi hi, ko an e makko woni ko foti gooto. Ko haaju mon toon, ɗum ko haaju mon, min na ɗum addi lan. Voilà. Si a wii lan noon, a waɗi, mi wii. Si a wii lan jaasuɗo. Mi wii. Si a wii lan jaasuɗo. Mi wii, mi wii. Si a wii lan jaasuɗo. Wallahi mi wii, mi wii, mi wii. Wii tan jaasuɗo. Mi wii hiɗa jaasi. An e makko hiɗon jaasi, on waɗi ko foti gooto, mi wii. Wii tan jaasuɗo. Mi wii hiɗa jaasi. Mi wii. Mi wii. Ah. Mi wii hiɗa jaasi. Wii tan jaasuɗo. Wii tan jaasuɗo. Mi wii hiɗa jaasi. Hiɗa jaasi. A tawtiimo ɗon, kono si Allahu lan ɗon jaɓi. Nde tuuboya mbanno feewo yo boɓi ma ɗin tawrete. Wiyan tun jaasuɗo, si mi yalti mi ittay ñiiƴe ma ɗen. Si a wii lan jaasuɗo, mi ittay ñiiƴe ma ɗen. Kon kon. Kon kon, Binta. Na. Yaltiiɗo. Na laaga. Mi yeppi on ari e naange. Nata ɗum ma moodi maagol. Moodi a yalti ɓe yawno ɗum tumbodiral. He kan. Miɗo heɓi annde. Miɗo iwti luumo. Eyo. Mi arti, mi tawi kadi ella goo. Ko fii jiwo ma on Rugi. E fii Rugi? Ko no o waɗo bonnu? Rugi bonna. Ko problème mi heɓi ɗo. Andi noon mi maraamo, mi landike ɗin mo jan o jaɓaali lan wallude. Jooni noon ɓayɗa andi ko an woni neene gooto an on. Ko an mi ɓuri hoolorde piiji ɗin fop. Ko fii ɗum addi lan haa e ma. Awa, awa, awa. Jooni lan heɗi ma. Tato no yalti fii makko. Tato yalti fii makko. Ɓe fof maɓɓe ɓe addi jawdi. Jooni noon ko ɗum ɗon maapinimmi. Oya on, ko ɓiɗɗo oya on, moodi Ceerno on. O sagata maɓɓe marnooɗo jawdi, o arɗo on wonɗo moƴƴinde on ɗo, mo darnude école ji, mo darnude labutaaneeji, mo darnude piiji ɗin fop. Himo mari jawdi wa muɗum ala. Wo o yiyaali gooto sina Rugi. Eyo, oya on non. Ɗimmo on ko ɓiɗɗo Jankumba on. Andi on moodi makko feƴƴiniino. Eyo. Andi ko neene makko, ko kanko tun o mari. On kadi wi'i, kan kadi ko kaŋŋeeje makko ɗen o ƴetti o addi o jonni ɗe Nafi. Wo o yaali hay gooto sinaa Rugi. Tammo on ko moodi Wuuri, o mo ɓeyngu mum feƴƴinno. Ko on ɗon kañum kadi. On kadi ɓiɗɗo muɗum on kañum kadi wo wuuray maayay ko Rugi. Jooni non ɗum ɗon no maapinimmi, mi anndaa wo ko honno mi watta. Ino ɗa no mari jawdi. Ɓe okki, alaa ko addaali kadi ton. Jooni si en inni en okkataa mo alaa neene on. Ɓe inna ko ɓay o alaa neene. Si en inni mo en okkataa mo alaa baaba on. Ɓe inna ko ɓay o alaa baaba. Si en inni en okkay jooma jawdi ndin, ɓe inna ko ɓay mo mari jawdi. Ɗum ɗo on no maapinimmi. Nini mi moƴƴa, mi anndaa honno ɗo gerdeten. Jooni koto en ɗaɓɓay solution. Oh. Ne. Awa gasi, ella ala. Jooni awa yo mi yahu, nani? Awa, on jaaraama. Awa. Jooni meɗen hiwro famille o. Awa. Ɓe payto to no ñaami accu. Nange lanta mi wullu. Yarlo, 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 yarlo. Nange kinanɗe mi foofa. Booba on, booba yiɗaɗo. Yarlo. Ko ni tawruɗaa men. Yarle, yarle. Yarle fi sabilillah. Hannde, hannde ko on yiide. On heɓi ko yurmi honno? Ko yarlagol nani? Na alaa ton. Awa ko yarlagol. Ko yarlagol nani? Attane ɓe julle. Jooɗe ka. Ceerno en, jooɗore ka. Jooɗe ɗo. On heɓi ko satti nani wallahi. Yalla nani? Muñe, muñe. Muñe mawɓe. Ko yarlagol. Ko yarlagol. Ko yarlagol. Ko yarlagol. Ara ko e yallo. Yarle fi sabilillah, yarle. Ko yarlagol. Ko yarlagol. Suka joɗɗo, joɗɗo. Min mi wona takko. Ah, no yurmi honno. Wone, wone, walle o heƴondire ɗon o jooɗo. Yarle, yarle. Yarlondire, yarle, yarle fi sabilillah. Yarle. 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 Ko yarlagol, ko yarlagol, ko yarlagol. Nani? Ko yarlagol. Yarle, yarle, nani? Ko yarlagol. Ko yarlagol. Ko yarlagol. Ko yarlagol. Suka ardu ɗo, arde ɗo. Ardu ɗo. Ardu ɗo. Haray, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray, jama, ko yarlagol ko ko heɓuɗen ɗo. Hiɗon anndi tagaaɗo huunde kala ko haa seeɗa. E alhaaliiji buy feƴƴi. Saaji buy neɗɗo si tawi Allah waɗi fatunde ka ma, a yettay kadi Allah. Haray buyno ɗo hari hiɓe habbano. Ɓay ko ɗum mi wi'no Moodi Jaawo en sabbo seeɗa. Si ɓee ɗo seenike, waawen anndude ko honno. Haray ɗo tigi tigi on jiwo on, hiɗon anndi hari mo ƴamano nokkeele buy, buy no ƴamuno. Buy no faalano. Buy no faalano. Buy no faalano mo. Kono Allah waɗi hannde o laatike fure. Hannde noon ka woni ɗo, meɗen anndi goɗɗo si ari ƴamal o arday e goɗɗum. Naam. Haray e waɗay feere fii wattingol ngol si ɓuri ɗo. Kono mo kala no ardi non, en hunondiray laaɓondiren. Ɓay nde fure no juule yo taw hara, hay si ko ñawlinooɗo tawa ñamaande makko nden yoɓaama. Ɓay hiɗon anndi Moodi Jaawo buy arno ga addori haray alhaaliiji mum. Kono mo kala en lannditoto ɗum ko honno. Menen ɗo ka, menen ɗo ko min wata wiide imaamu on. Kala mo jogani, e si ɓe lannditike, minen meɗen ɗo musidal ngal men jonnitay. Awa, gasile, gasile, gasile. Haray tigi tigi on. Ko ɗum nan ɗon ceerno en. Awa, awa. Yiya ka seede mon. Haray sonnaaɓe ɓen ɗa. E honno haray ko ɗum nanuɗon? Awa, so naa mi faayi ko ɓee ɗo. Haray suka on hari no faalam. Naam, haray ko suka maɓɓe on woni suka maɓɓe jooma jawdi o iwnooɗo leyɗe. Abdourahim o ɗo. Naam. Harno ɗo men hewri laawol. Naam. Ɓay noon piiji ɗin fof kono Allah hoddiri o wonirta. No selli, no selli. Na faale goɗɗum Allah waɗa goɗɗum. Naam. Haray noon no woodunoo ko min addunoo ga. Naam. E haray noon si tawi ko sago amen si tawi hino e kene. Naam. Haray ko ɓe newnan men no men hendora. Naam. Men ndaara goɗɗo goo si Allah jaɓi. No selli. Haray yo Allah yaafo mo no yurmi ha. Naam, no selli. Haray Moodi Jaawo. Ɓe maaki wondema haray ko ɓe seenornoo kon, sino e kene. Ɗum ella alaa hino ɗo. Naam, haray mi faalete. Ɗumannaaka. Si tawi no woni e kene jonniten ɓe kisan ɗo e waqutu surrugol ngol hewtude, hara en duwondirii ga en laaɓondirii kala kadi mo luttani goɗɗum o muññoo. Haray de ko sayno e kene. Hannde ɗo suka on hino e kene ɗo. Duwaaɗo jombude ɗe balɗe ɗo yiltito. Awa, ɓee ɗo adduno goɗɗum ka. Eyyo. Awa, hino Awa, wallen ɓe ɗon. Awa. Gasi le gasi. Ɗon haray naa ko ɗum anndi. Naam. Sago Allah, sago mum. Naam. Haray. Yaay fayɓe. Ko ɗum nanuɗon. Awa. E wonaa ɗuma. Si tawno hannde no woodunoo ko lontinanen ɓe, en lontinanayno ɓe. Ɓay hari ɓe holli en hiɓe faala. Kono ko bajjo ɓe anndirɗen Moodi Jaawo. Ko bajjo. Ko bajjo. Maruno kam miññiraawo. Ɓe lantanoo ko min waɗayno ɗon kono. Eyo, ɗo. Haray ko kanko on tuma ma. No woniri. Naam. Awa. Jooni imaamu on. Naam. Yo ɓe ndaari si ɗum ɗo no timmi. Mi sikki so tawi ko ɗum ɗo ɓe adduno. Naam. Mi sikki ɓe adduno ɗum ɗo e mbeewa ne. E mbeewa, mbeewa mba no humi ɓaawo ɗa. Mi yii mbaɗa sa. Mbeewa no waɗana haako ɓaawo ɗo ni. Eyyo. Ko mban haray wo yon taski ndaaron. Si jaasaali ɗum haray. Eyyo. No ɗo ko ni, ɗo ko ni. Naam. Ɗo kono men, kono ɗi wonirno noon ko noon men tawti. Awa, jiiɗo. Awa, haray. Haray ko ngaccindiran hakke noon. Naam. En weltike. Awa. On hollanay men Biro Rugi. Naam. Ɓay haray sagata amen o yangi haa si heɓi ɗum ɗo. Haray wanaa yon seytin ko feƴƴiti. Seytinaaka no weltondirana. Ko ni Allah hoddiri. Ko ɓe men jombana mo so o yiltito. Ko goonga no selli. Allah yaafo feƴƴitɗo. Allah yaafo. Jooni haray men e yiltitaade, haray en fottoyay ka berɗe to si Allah jaɓi. Ɗon waawi habbe haa waynondire. Habbe awa duwondiren. Duwondiren, habbe duwondiren nde wootere. Sonnaaji on tolle, Hajja Kumba. Mbeewa mba wiɗon mba ɓaawo to. Imba ɓaawo, ɗaw rewanay ɗon si mo fokkiti. Hajja Kumba. Haray on nanii ko fewndaa ɗo kon. Min ko ɗum ɓuri teŋƴinde. Ehe, ɗo noon ɓay ɗon anndi onon kadi mo miɗo anndi e yewtidanno on haalanno men. Hiɗon e fii mum. Moodi Jaawo kadi hari hollitii men. Haray onon kadi ko wano honno? Haray min kadi ko non mi holli ɗo. Naam. Miɗon anndi mi alaa moodi, moodi am feƴƴiniino. No selli woyyo. Programme ji ɗen fof ko e ɗe kaññeeje ɗo suti sago an. Hara mi yeƴƴitoto tun mi yi'a ɓeyngu ɓiɗɗo an no ɓorni ɗe kaññeeje. Eyyo. Sago an so mi yeƴƴitori ga mi yiyay mo ɓorni ɗe. Eyyo. Kono jooni noon ɓay Allah muuyiri ni hino le kadi ɗon anndi alaa nokku ko rewren. No selli. Sinaa ko kaññewoy an ɗon. O jiwo on maayi, sinaa mi faayi kaññewoy maayaali. Jooni walle lan mi hetta mi ndaara so mi heɓay goɗɗo goo. Awa, haray, Moodi Jaawo. Alana e neene Nafisatu den seyti. Nafisatu. Awa. Ana ni ɗon kadi. Awa, awa. Ɗon ɗo. Si tawi ɗo Allah waɗino e kene, na kadi ele si wona e kene haalanen ɓe kono hetto. O woye imaamu on, on acce hakke dey. Allahu akbar. Ceerno en ndaare ɗo si ko eyo, eyo. Eyo. Meɗo manki ɗo fof. Akbar. Jawdi tagaaɗo na ko yaawete ñaameede. Gooto anndaa ko no iwtirta ɓaawo. Wallahi. Awa, haray. Tagaaɗo de anndaa ko arata. Jiido fayɓe. Ɓe holli wo ko ɗum ɗo seenorno ɗon ɗo woni. No mi faamiri noon, ko giraamu 30 kaŋŋe. Ɗum mi teƴƴini ɗum. Awa, ndaare si tawi no timmi, wattano men e sookeeje mo. Anndi ɗo fayda na yon seyti, min kadi mi ɗaɓɓi haa mi heɓaali ko beru ko mi ari. Ɗo no timmi nani? Voilà. No timmi. Iyo. No timmi tis. Albarka. Jooni haray Moodi Mamadou. Ko Moodi Mamadou de ɓe maakete ka. Haray ɓe kadi woni baaba o sagata. Kamɓe kadi ɓe holluno faale. Ɓay ɗo jooni en alaa juutinde yewtere. Haray yo min wattu on kam e waɗi ɓe ɗo ɗon ka ko honno onon maakir ɗum. Ma meɗen heɗi feere mon e ko honno seenorɗon ɓay ɗon anndi. E aduna on kan no wela anndande. E awa, imam. Naam. Haray on hollanay lan tun ceerno en ɗo. Naam. E on anndi Allah no wi'i himo yoɓa anniye. Naam. Ɗa anniyo huunde hay si a waɗaani, o yoɓa nde, hara nde waɗaaka. Nde waɗaaka. Innama a'malu binniyati. No selli. Naam, on tigi. No selli, no selli. Ko min ɗo, ko sagata bajjo mi jogiti. Naam. Allah waɗi o jiwo maɓɓe, ko kanko tun ɓe jogitinoo ɗo. Wayya. Alaa ko lontinen mo. Naam. No wawnoo heɓde sagata an on, wano heɓiri jiwo maɓɓe on ni. Goɗɗo anniyotaako ko tanaa yo are e ɓeynguure mum. A menen ɗo, min toranooki on fii innugol si min heɓii walla o si min heɓaani. Ko min yiɗu jiwo mon on e ɓernde laaɓunde sabu diina lislaamu. E aray ko mi waawi wiide, mi yewtidii e suka an on. O wii kanko de haray, haray min addori ɗo ko barkiɗi. Naam. Hewtina non en ceerno en. Naam. Ɓe watta ɗon, ɓe ndaara dammol, anniyoɗen ɗen jiwo on sadaka. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Haray ko ko nanuɗon kon. Margol baaba ko soobe. Min non hari ko mi faalano, ko yo en ƴettu ɗi wonɗi ga yer ko ɓe adduno, ko wattanen ɓe ɗo ɓe hendito kadi. E maakiiɗo maaku selluɗo ke. Ɓeɗo kañum no mari jawdi. Nani? Salatan ko laabi tati. Suka, ko baaba en ma maaki e ɗum ɗo kon hiɗa tawti? Miɗo tawti. E an baaba makko haray hiɗa tawti kadi a falja yewtere ma nde? Mawɓe, mi towa e duuɓi kono hannde ko mi mokoba. No selli. Eyo. Hiɗon anndi huunde kala ko ko eɓɓante. Modi Diaw. Naam. Haray ko ɗum nanɗo. A hino ɗo. Jaaraama, albarka. Hiɗon anndi ka hoore leydi ɗo. Naam. Aduna ko doy tun. Hajja Nafisatu. Naam. Yaay fayɓe onon jama ko ɗum nanɗon e ɓeeɗo ko ɓe maaki. Ɓay no waɓuto ɓattoto woni. Haray ndaarane en kasange fewndi ɗon. Taƴa non en ɓay hiɗon anndi ko sonnaajo fewnata sonnaajo. Onon wowɓe fewnude ɓe eɓɓano ndaaren no surrire. Giɗo Hasana. Eyo, hara. Giɗo Hasana, miɗo noddi on nder ga. Awa. Eyo. Eyo. En noto nder ga. Meɗen anndi ɗo. Suka woni e. Jooni fof, jooni onon, imaamu on wonire sengo, ndiron kala. Jooni, voilà. Jooni woniren sengo, eɓɓande sagataaɓe wano fayda. Ara en ɗumannoto, ɓay woɓɓe yeyno ɗo gere gabbo. Ardu ni suka. Ah, ko ɗum yiwɗon haray. Wonaa ko satti. Ko noon, ko noon. Mais weltike, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Goɗɗo no wawɗa on, no wawɗa. Ko jikku ma ngun hettata. Moodi Jaawo no annda. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wo anni e bonɗe ko sanke jommu. Sallallahu alaihi wasallam. Ko honɗo men waɗde ɗo? Enen e marde jawdi. Ko honɗum waɗɗon hoore mon? Hey, wata dogu, sagata, hey, wata dogu. Hey, wata dogu. Ko fure on ni. Ɗum ɗon landete, ko honɗum waɗɗon? Jooni ceerno en. Ye? Ko watte. Rugi. Awa, jooni benngondiren. Naam, haray. Yo kawte. Haray tigi tigi on. Naam. O jiwo ɗo. Booba on maaya. Booba on maaya, ko teddungal mo ye jama. Moodi Mamadou Wuri. Naam. Haray yaka seede mon ko tooli. Jooɗo, baaba, jooɗo, jooɗo. Jooni menen Moodi Jaawo. Haray Moodi Jaawo nulanno e mo. E hoore jikke e teddungal. Ɓe holli. Ɗum ɗo jilli e jamfa. Jawdi ndi attino ɗon. Minen ngon men yehi jamfa kan. Waɗe ɗum nani. On jaaraama nani. Ono ɓe mawɓe diiwal musidal ɗo. Hey, feƴƴiima, hey, feƴƴiima. Ko jamfa laaɓu ka huuwuɗon min ɗo. Min huli on. Kono mo kala e mon hettay. Acce hakke, acce. Acce hakkeeji ɗi ɗuuɗi, ɗi hibbay. Ɗi hibbay. Jooni? Ɗo yoni e ko ɗum si ɗi hibbi hannde. On jaaraama. Min faalano anndude ko hombo yiɗi jiwo an o. On anndi jooni. Nene Safiyatu, a hettay. Faalano anndude ko hombo yiɗi jiwo an o. Anniye ma ɗen a hettay. Jawle ɗen hari ɗuuɗi ko an ɗo. Min faalano anndude hombo yiɗi mo. Tagaaɗo yo muñño. Mo bee hettay anniye mum. Imanaaku e muɗum. Tagaaɗo yo anndu ko honɗum accata. Moodi Jaawo maaki. Jawdi ko attino ɗon addude kon, ɓe waɗi teŋe o jiwo. Sabu ɓe anndi hiɗon mari feere. Hiɗon anndi Suka non, mi innete danko boora ma baaba. Goɗɗo no wawi waade wo si o alaa goɗɗum himo mari feere, haray o heɓii fow. Si ɗa faalaa feere, ɗaɓɓu baaba. Giggol ko neene yaadete. Ko selluka. A nani? Haray yer ko ko adduɗon ɗo, ɓe inni on ɓeyditay ɗum ɗo yer ko jamaa on e ko haani heɓude gorol e deyol, ko haani sennditaneede, ko ɗum woni waɗde e ɗiɗi sakkitorɗon addude ɗo. Ko ni hollirɗon la Moodi Jaawo? Ko ni. Haray njaatigi, ko ɗi nanirɗo. Ko ni. Mi weltike. Mi weltike, minen kadi mi weltanike on. Aduna on anndantaako. Nani? Immo yo boobo am. Immo yo boobo am. O ɗo ko min bambata boobo am. Ko min bambata boobo am.